en jetti Allah e juule nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. Allah ñamnanɗe en ene miijo to banggal haqqillaji. Allah sellini en haa ɗum ɗo fawaɗe leydi tawaɗe enen wonɓe ɓeeɗo fof enen jettiramo ɗum kanko subhanahu wa taala. ɗinno horelaaki yogo walla gooto walla hon tawetaaki ɗum. ko waɗani en ko enen jettamo e yettore no haandi e no yiɗi yettirede. sabu wona hannde hunde nde dottano kono noon maccuɗo Allah dottat hebla liggo heen kon koddiroje ɗe fof subhanahu wa taala lendata ɗum faw ɗum ɗuɗum mata won peewal waɗe ɓerɗe ɗe limanagal guuren ko juuti. Allah yaafo ƴerdiɓe ɓe moƴƴina battane ɓe, Allah moƴƴina sukaaɓe ɓe, ko dogoten ko jaaten ko gadduɗen ko leyɗele men sukaaɓe jinnaɓe ɓe ɗo ganda ɗum. Allah no wawi eɓe paama ko jaaten ko se en jeehi ɓe ɗummima ɗo e kala yeeso tan ɓe mbawi yaɓɓude koyɗe maɓɓe ɗo gonɗoɗen. Assalamu aleykum wa rahmatullah. e weltanaɗo on fof mi yiwon bisimilla moɗon e ndeɗo jodde en joɗɗum ko jonde ngam weltade en weltinde ɓesguji meɗen en weltinde koye meɗen. ɗum noon ko wiɗon tan Allah jarama on jarama onon Bergamo naaɓe. e so ɗum ɗo ɓenni kadi mi yettoon e ñalawma meɗen jawɗo ɗo huccen faa o nde wonno en gandi o waɗi tampere no feewi. mbiɗa wiya kadi Allah jarama on jarama kadi on ñagama yaafuya kadi e tampere nde ko mbawɗen dañde to ñalawma pinal to huccen faa o fof ɗum ko onon Bergamo naaɓe onon jeeyi ɗum sabu ko onon Bergamo naaɓe onon dokkete ko onon cuɓoto kadi neɗɗo kadi mo kalfinton. wadde so wonko heeɓa heen caggal Bergamo ɗum ko onon Bergamo naaɓe fof onon jeeyi ɗum. ɗum noon mbiɗa wiya on Allah jarama on jarama. e so wiyama fedde noon mi anda ene woodi hoore kono hoorejo ene jogui équipe ɓe liggotto e kamɓe fof vraiment siɗo ko sagam siɗota ono rotti mi rewa e inde maɓɓe kamɓe fof goto par goto mi wiya ɓe jarama. kono oɗon paami tan yiirde A.F.I Bergamo fof gila e adinoɓe ardade hay certifié ardade ha e yeddiɗi joni hay goto hen yarani caggal dogani. donc taw mi limani inde ɗe eɗen jeeɗa kamɓe fof e ɓen ɗo vraiment en joɗnima jangal ngal en joɗnima kadi collaboration o pleinement. dégguma lu am solo wante waxtaan bi nga fi def am na solo am na lu ma ci abit jot tënkal mu jëm ci wàllu njaboot ak responsabilité père de famille ci biir këram ak yaay gàcce ngalaama al oustaz imam ndax ni ma ko waxee rek ci Yaxya yéen seen taxawaay rafet na fu nekk ci zawiya yi ci association yi ci communauté yi fu ngeen waxee rek nit ñi dañuy gën a jox respect la communauté al Pulaar. donc merci beaucoup imam oustaz. te xale yi aussi ñu bàyyi nañ ci xel gis nga wéy dina gis nga xale loolu wéy dina gis maa ngi wax ko wax du yow donc eyi wiyeede ɓe fof e galle holko addani gorko wonde gorko holko addani ɗo wonde ɓiɗɗo kono noon tawa o rokkani en ɗum noon eɗen mbiya tan yo Allah rokke mattude en muuni kadi yo Allah kadi ganduɗa hokku en nande ko haalaɗo ko hokka en kadi faamde ɗum hokka en kadi gollirde ɗum nde tawno ko ɓurɗen ko jiɗɗen wadde ɗo ko kala ko ɓuri wonde e ko mawni ko deemen Allah tinnoɗen noon namdoɗen hono liirani nde tawno eɗen gandi ha so tawi naagaɗo ɗo holno ndewreten Allah eɗen gandi deemen Allah ene heewi ko weyi hen won noon ko fonno namdade so tawi a wima sen andi e wima andi hay so anda wima andi ko kam ɓetti an haqqi haqqi ɗum noon mbatten haqqillaji moon no rewɓe no feewi tinnoɗo e diine moon tinnoɗo e ɓesguji moon tinnoɗo e galleji moon yo Allah on ballo onon woɓe ɓe tinnoɗo e galleji assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. en jetti Allah en juuli annabi sallallahu alih w sallam en jetti kadi dinaɓe men en jetti fedde Adama Aïssa dokkuɗen hannde oɗon ñalawma kamɓe fedde fulɓe e rende Cheikh Oumar
ko ñalawma juulde ñalawma weltare ñalawma jokkidere enne hande mbi sikki keese kewɗe hande mbiɗo hande wayni noon liijude mbiɗiɗi ɗum noon wadde ke ñalawma waɗi fayida président yeesu en jiiɗarnema guila to asos ɓe hay nder fedde fulɓe président yeeti voilà merci beaucoup Yaya le micro eyyi assalamu aleykum bandiraɓe on calminama on jurama min beltima hande mission omo ganduɗa ko rewɓe ɓe ƴetti ɗum fawi ɗum e junggam ƴettugal teddugal weeli kam ɗo ɗo yoni wiya ɗum ceerno Ousmane joni imam men tuubina mawni e am Allah no wawi mi sakkama mbiɗa ɓeɗo wonno yo Allah yiiɗo e moƴƴere koɓe jahata koɓe ndolot fof yo Allah waɗa ɗumen moƴƴe par ce que mi haali ɗum gonɓe assemblée général mo ngannduɗa ko ferɓe fulɓe mbaɗatno ɗum soɗo min juuɗino ala debbo goto jooɗi ɗo te pourtant ko waɗa ko fof ko rewɓe ɓe ngaɗa te enen en mbawa yahde sans rewɓe ɗum taki gonɓe jahdi assemblée général ɗum kaani président Mamadou Ndiaye o okkanmi on annonce mi ñaaƴima e assemblée général pour que rewɓe ɓe mbeeɗe la commission féminine Bergamo weereɗo pour que ɓe gottiti à l'unanimité pour ko mbaɗe ɗum rewɓe minen noon mami jaggu hen mami gollo hen mami addu projet ɗi ngannduɗa ma rewɓe mbaw ɗum wadde pour fedde fulɓe wawa yahrude yeeso leñolngol wawa yahrude yeeso imam noon rewɓe mbiɓe mbawatno yokka ngal teddugal maɓɓe mbemama e inde fulɓe eyyi merci président yeeti teddugal ngal ngali machallah teddugal ngal ngali machallah assalamu aleykum lawol gongol on jarama on jarama on jarama onon rew neɗɗo sigo woni no almuudu hokkama ko juudat o hokka o wawata de ɗum ɗum almuudu foti yiirede tan ko gueɗe Allah Allah ala to sohli e neɗɗo no ɓuri juuɗi donc mbeɗa wi on jarama mbeɗa ñaago jomiraɗo subhanahu wa taala kalno tittiɗe e oɗo zakat goote moɗon fof yo fecce geɗal mum e oɗon futu te kalɗo titti comme duwantoɗo on onon rewɓe Bergamo naɓe te Allah foti o yii min ɓurmi ɓallade maccuɗo am fof wonno fawi tiiɗi makko e hinere makko o iɓɓi ɗum e leydi kala ko ñaagimi komi jaabotoɗen mi kalbino faalis nder ɓernde e laa pour ɓernde nde wallahi billahi tallahi mam duwan on yo Allah yoɓ on noddere a jarama mbeɗe sogo moƴƴi Yaya Mbow golle ma feewi a weltanama eyyi min arti encore ko rewɓe ɓe wini kam weeli kam ngol teddugal pour mo wiyaɗe ɗum hoorede men Mamadou Ndiaye noon ɓe andi hay goto waɗa ɗum waɗde présenté ɗo e Bergamo e to fedde fulɓe mawɓe e darde mum e golle mum e ligganade fedde fulɓe e ligganade aussi kala ko ganduɗa ene fatede woni ɗo en jii balɗe ɗe en jaltuɗa ɗum woni ñalawma fedde fulɓe Vicenta darde nde nde ganduɗa duuɓatani en ñande fof jamma e ñalawma golle mum fof koko yahdi fedde fulɓe yeeso
ɗum kadi noon mbeɗa ndigal teddungal ɓurɗingal ma ɗum insa kamɓe fulɓe e ɗum rewɓe président e donc Allah jarama on jarama kadi lawol gongol e ko weltare tan e hebde kadi gonɗon teddugal surtout noon kadi ummorade e rewɓe Bergamo ɓe gandanɗa hoore maɗa on mettani golleɗade saabu e oɗo dumuna mi faami vraiment rewɓe Bergamo naaɓe mettani golleɗade saabu pennital moɗon son jiiɗi hunde tan on jaadata hen e pennital e ɗum ɗon welti e moɗon Allah jarama on jarama mi weltanima on onon Bergamo naaɓe e keewal ala rendo ala fedde fulɓe ko Bergamo naaɓe mbiyani hande Bergamo naaɓe fof vraiment rewɓe mention spéciale on beltanama Allah jarama on jarama yo Allah teddu noon rokke en waɗɗe ko ɓamtude famille ji meɗen ɓamtude rende meɗen o wayno kadi dental ngal rokke en famude e nanndi kala nawro lelni mon ngel yeeso mi weltima kadi teddugal ngal rewnede e juuɗe Yetti Dia mbiyen kadi o meeɗi ardade fedde Sénégal naaɓe o meeɗi wonde hooreji muɗum ɗum ɗon kadi ko teddugal ha joni enen fulɓe koye meɗen ha joni kadi kanko woni kalsinaɗo jokkodirol fedde Bergamo e kalsinaɗo jokkodirol fedde mawde ɗum ɗon ha joni ko teddugal Bergamo naaɓe ɗum noon ko wiɗon tan Allah jarama on jarama onon Bergamo naaɓe mi faami rewɓe ɓe ene jogui vision so tawi on ballama on jaara ɗum noon mi weltini salamu aleykum assalamu aleykum noon bandiraɓe julɓe ɗum soɗum salminaɗo ɓuurama woni kala yimɓe jeɗɗono ɗum komino sohna Fatmata Diallo présidente fedde AMS ɗum fof mi calmini ɗum ɓuuri ɗon kadi joni ɓuuri kono jalo jaaɗo e fof kadi tawi o saamu kadi ɗum sak kadi onon worɓe calmini ɗumɗimon kadi min beltinimon ɗum dalde moɗon so yii noon dallade ɗo hannde ko yidde gardinade ancien duraɓe ɓe jogino manam nene seɗa sar sono ɗum kan sono laaɓi so no nene kamɓe gaɗino feddaɗo hay sappo noon wona kadi so kamɓe jogino fedde nde tampi hen ala fof ɓe ganaji hen so dañi hannde cuusi darade andade feddaɗema hese kamɓe kollimin lawol ɗum mbiya e mention spécial dendani ko taama so jaarimo ɗum kadi yo ɗum dalmo on ndeni on tampi on nayi fof kono to ɗum ni kono addade weeɗani ɗum mbiyon kadi Allah jarama on jarama kadi ñaami o kadi yaafuya ene wonde nene eɗen guuli las on dañi on ko towomo ɗon amen oɗo moƴƴo on ko daraniɗoɓe fedde Adama Aissa hande noon Allah waɗi ɓe ustuno Sénégal on eɗen jiɗi wadde ɗum jalluno kadi noon ɗum calminama woɗɗorama wona haalide koɓe noon ko jiɗi haalde ɓisdimore en calminama beltanama poɓe kelloon on gottini on ñere alaya on kolle ɗone moɗon ɗum wonɓe ko timpatiraji ɗi ɗoɗi ɗo sa yeyde sengani ɗi woy koɗo reseni a seɗaw bagadaji ɗum ɗuɗ noon machallah yo joɗɗan machallah eyyi alay sago ɗon ɓeɗɗon hen fof fuɗɗon fof koye ɓeyede ɗum pulma assalamu aleykum o bandiraɓe e tan jihaɗa wonɗo wayan ko weltare ɓolo e ardi fof ko Adama Aissa ummoriyade ɗon moƴƴo ɓe o sukaɓe ɓe jiɗo ko tawɓe nangi e daɗi e ala fof moƴƴere ɓe mbaɗnani ala teddugal ɓe mbaɗnani ala fof ɓe mbaɗnani ɓe o sukaɓe ɓe jiɗo saabu nde ganduɗo 2011 2012 ɓe mbi kam ko Adama président
Dinala mi ko joni tan mi anda en haydara mi kanko an woni ɓesida ɗin mi wawa ko jeeya mi puɗɗi fede ndene eko ko hiɓe sappo e ɗiɗo min wonno mi puɗɗori ko uno euro hitande 12 euro min mbaɗi ziyare aɗa premier min mbaɗi réussi ɗimi wonde mi waɗen wonde maɓɓe ɓuuɓi sappo ko min ɓe yetti volontaire min gomo min mbeɗe mi totta sukaɓe kono ɓe mbi kam ɓe woni hen kam hande min teridi min ɓooyi fof mbimi ala ɗum wonata joni noon yo sukaɓe ngal ƴettina minen min mawni kono sonama ko min mi woppiti ɓe jaɓa haalmi ɓe ala fof ɗum mbaɗa ɓe mbi tan ko woppata fedde ɗe ɗum noon teddugal duɗata ɗon teddugal duwata ɗon mboɗo yetta Allah noon mboɗo yetta joom gallam mboɗo yetta Allah mboɗo yetta joom gallam sabu mboɗoya mi arta nokko mimmi mboɗo arta nokko 1 heure du matin mboɗo arta nokko 2 heures du matin kono meeɗa ɓawliɗan duniya kono mbin mboɗo yaa mon jaa notoyade mino leetere walla mi jaa gam walla mi jaa siya o meeɗa wiide mi a yaɓani o welliɗi ɗum noon mboɗo yetta Allah kadi mboɗo yetta mo so wino mi yaarara mi jooɗo toon e onon noon fedde adama aysa mi ala jottimoɗo oɗon teddini oɗon jiɗi oɗon nafiri sinno kadi on jarama ko ɓuuri a jarama no woodi mi wiya on ɗum ɗo kono a jarama kam ko ɗon tan haaja kono mi wawa yobde fedde adama aysa mi wawa yobde fedde Saydou rendo Saydou Oumar kamɓe fof ɓe teddini kam ɓe jiiɗi kam ala fof komi waɗ koɓe mbaɗinani teddugal fof mi mbanni kam jaafoɗon noon haalaka so fewani koye am so moƴƴi koto Allah yo Allah nawru ekip garɗo o yeeso yo Allah nawru ɓe yeeso ɓe mbaɗa ko ɓuuri komin mbanno ko ya barke Allah e nulaɗo mum eɓe teddini eɓe jiɗi eɓe teddini e jiɗmi yo Allah teddinde yo Allah yiɗɓe onon fof noon mi salmini on debbo e gorko on jarama Assalamu alaikum bandiraɓe salminama juurama on fof e umma e sakko wiide tan ala hay dara ko ɗum koɗote emi ƴeftoɗon worɓe amen ɓe kaɗanaɗe amen ɓe sabu vraiment fof kamɓe yetti no feewi élage sabu kadi sabu so wiino hande omo waɗi ma yettede fayde goɗɗe ko wona ɗum ɗone ɗumen ɓay makko tan ñammanɓe kono kala ko mbanmi guila si makko fof walla ko jiri vraiment yettimi joni mo seydi kala yalda ɗum ɗumɗoma onon won salminama on fedde adama fedde fulɓe kala tawɗo fof e équipe amen keso vraiment neɗɗo kadi kamɗo teddugal tan wata ɗumo yallo on ha wippo on ha ɓuuri komin mbaɗi ko calminama on juurama fof salamu aleykum calminama fof mi juuma maynanama min kam ko garmi ɗo ɓooyani mais vraiment e jiimi ɗo ɗe ko mawɓe nganndanɗa hoorema mawɓe welde janngude mawɓe welde jimɗude mbiyare ɓe yo mbaɗanima duwaw inchallah ha himɓe bisimi mbawata Voilà. But I want to put in portable. Mashallah. Et yo, de la Sicile. Ok, vous avez le son. Vous avez le son comme le plus beau. Maintenant, porte, your sens, your never sens. I don't know, your sens. Bon, celui qui est diplomate a fait le tour de février. Moi, je suis normalement au niveau. C'est un résultat de ça. Au cas du Sénégal, il y a qui a déjà une retraite climatérielle. Et au Habib Boukalou, cher Habib. Au Kyo, prise. Nous avons besoin de
ha bandiraɓe e jooɗo kaalama so ƴii nanne feƴƴe fulɓe ko sababu yimɓe ɗiɗo o e aw kamɓe ɗe ɗiɗonɗa wi halpulaar kamɓe wiiɗo ko muymaani aliyante bandiraɓe ɓe yiɗɗiɓe heen yo Allah yokkondere yahamo sobira e diplôme pelle fulɓe tene masuri il personato keɓene min baɗe saltatila assalamu aleykum bandiraɓe ngal ɗo technical to jiiɗa fof kamɓe e wonɓe fof ganduɗa kañum waɗa e symbole ɗum ɗo ko symbole pour hollide reeɗo ko fuɗɗunoɓe fedde fulɓe ha hande sukaɓe men ene jogii ɗum ɓe liggi haɓe yiɗi netre teddingal maɓɓe hakkunewde e fedde fulɓe wi ene jaaraɓe taw eɓe nguuri eɓe celli ene yaaruno Allah kadi yaawiɓe yo Allah yimɓe ɗumen yaafoɓe men ɗum ɗon basiru hawtidere o e gardugol Mamadou Dari rewɓe mum e worɓe mum suuraɓe e mawɓe ko kamɓe teddinirma ɗum eɗen jima ya jogoo ɗum kam nguuragal e ama ko juuɗi no ɓe jaajimoɗa bandiraɓe sehilaɓe mi salminoɓe goto leydi rewde wonɓe ɗum jom kadi no gana e ɓeɗo kala ko ɗum mbawa ani fof mbawa kono noon ɗum jogui Allah ɓeɗo o ɗi ɗeɗo fedde fuɗɗoɗeɗo yiɗi sappo ɗum gonno ko yettinen ko ɗon kadi sukaɓe onen sukaɓe ɓe e rewɓe ɓe kalin ko Allah ɓeɗo fedde ɓeɗo sukaɓe ɓe ligguey ɗo woni ko sukaɓe min gonɗon gonno mawɓe amen mawɓe am ɓe min daɗi rew caggal mumen woni Moussa Baye Baye alaji tuubam tuuren waɗi jalno ko ɓe kaye e feere gonno mawɓe men Allah kadi heɗi ko ɗimo kadi yotani Allah jarama rewɓe tinnude nder ton rewɓe tinnore fedde fulɓe fof mawɗo ko ɗum mbi capacité ɓen kam ko capacité kamɓe ɓe rek mono fedde mawɓe fof ɗum wona tan salmini wonɓe ɗon kala ɗon ɗum agustani ɗum kadi ko hande fulfulde jummal mon moɗo men Moussa Ba ɗon lomba ɗiɗɗiɓe kadi jeɗe ɗum fof kadi keewi walli tan e woni won wettare tan ko hande ɗuɗɗomo feƴi waɗa wala ɗon jiiɗo ariɗo ɗo Allah ɗum ɗon yiɗo ɗon hoore walla ɗuɗo ɗuɗo hande kam jala ɗuɗo ngal Allah sabu ngal kadi ɗumɓe on mbaɗi golle joɗɗe wonde reconnaissance mawɓe ɓe neɗɗaɗo ɓen gonno ɗo ɓe liggono kadi kulɓe ɗum ko hoone yonde aduna am ɗiɗiɗe ɗen yimɓe gotoɓe ɓe ganduɗa darnore leñol ngol wona kadi fulɓe noddi o aran ko daɗa yo
Che brave ragazzi! Che ne mangiamo? Che ne mangiamo? Che ne mangiamo? Ok. fulɓe fulani wara fota jam harɓe jam namdata kodila yani jirginani nana komino koɗa sala fulɓe ne giyeɓe fugan ko parɗi pinsamademo ando cikkum non bijami jehante kosan fidina ɗum teddungal jibina saabu yiɗani ɗikina niɗo soyna hiɗina dagari jungo kala waɗa jangata ko gollete o tiɗani jungo duusonayi kulla jomnayi to nanga harogena to jamɓiɗi foyɗa to goso yillaɓe selmi jeeyla on koɓe sijankoɓe Arte e bellezza. Qualcuno di noi qui è nato con pieno merito, si riconosce nella sua identità italiana, qualcun altro è arrivato da lontano, portando con sé sogni, speranze e sfide. Noi veniamo dal Senegal, un paese dell'Africa occidentale ricco di vita, tradizioni e valori. La nostra storia e la nostra terra ci ha insegnato l'importanza del rispetto, della solidarietà e dell'identità. E anche se oggi viviamo altrove, non dimentichiamo chi siamo e da dove veniamo. Siamo fulde, un popolo che ha attraversato i territori e secoli, portando con sé la lingua Pulaar, la cultura, la fede e un forte spirito di adattamento. Abbiamo costruito imperi, trasmesso sapere e ovunque siamo andati abbiamo lasciato un'impronta di dignità e resilienza. Essere qui in Italia significa abbracciare una nuova terra, accogliere opportunità preziose per il nostro futuro, ma significa anche rispettare le leggi di questo paese, contribuire alla sua società in modo positivo e vivere il presente con responsabilità. Non dobbiamo isolarci, dobbiamo imparare a dialogare, a condividere chi siamo senza paura, ma con rispetto, con umiltà e con orgoglio. Ko jinnaɓe ko yettude jinnaɓe gonga e gonga par ce que so ɗum ɗo fof wawi wonde ko jinnaɓe saabi ɗum so tawi ɓe gariɗo ɗo ɓe gaddani en ɗo so tawi wona jinnaɗo walla ko dariɗo darde jinnaɗo enen fof nde garanɗen ɗen ɗo nde a jooɗat a darnel moment mbiyeɗa woda nan ɗo mbiyeɗa ya tello a yettima ɗum ɗon jinnaɓe wona ɗon ndewno ɗum waɗi ko sacrifice ɗum mawɗi ɓe mbaɗi ɓuura hannde mbawen darade nde ɗo darde ɗum waɗi sukaɓeɓe ko e meɗen heddi neɗɗo noon so tawi aɗa poussé oto saɗa pousse ɗum so ɓooyi moƴƴat ɗum so wona ɗum tan pousse woɓɓe ene mbawi tampude enen noon en poussama ko e meɗen heddi kadi so ndenti ko enen nafa en tout cas ko salmini moon e juurade moon e weltanade bandiraɓe fof e salmini kadi bandiraɓe ɓe milanaɓe sukaɓe milanaɓe ɓe limmima ha Milan ko nande Tamba ko nande Aliou Dia e milanaɓe mo limti Jouma ɓe gari ɗo tawɗen ñalawma en tout cas en beltanima en beltini bandiraɓe fof assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
finale torni, vuole occhi, dentro forgive finale torni, un po' tanti, non mi rifuma, non mi rifuma, adesso vengo a essere quanto bonito, vuole che ti chiedo che figlio Shake it up, You don't come and chill be. Chuli tari kabitari wodru wali saina. You don't go sare julbe. Majar for like hochan go jane hani yena. Hamari boy part one day do kuno. It all I mean so